bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓiyankoɓe PD TV caggal yettude Allah en juule rasoul sallallahu alayhi wa sallam hono aade yaari kala aset enen kewno arde ɗo tigui jadanoɗen ke banimen debbo mbo wona bandi debbo hono sohna Halimata Dia ko kañum hewno ɗawande en nde ɗo yewtere wiyetede pamen pamminen kono hande ene mo jogui gantu ko ɗum saabi kadi o dañani on fartagui hande kadi ma on ji plateau no ɗeesi yewde seeɗa saabu enen jogorno yewde e Moussa Niang kono o suwa yettade ɗo joni joni en batta so wona jewtiten ke Mouhamadou Ndim mo ganduɗa hoorema kañum kam nen ɗo wondemen e plateau no aada yaari e kala saaha enen cuuɓo toɓɓe e ceɓorɗe garen gadden gam faccirde ɗum ha bandiraɓe kadi mbawa famde pamen pamminen noon ko émission mo ganduɗa hoorema tambi ko jewte ɗe noon no wawi hay onon yeɓoɓe onon poti wawde hen jeeyede e kala saaha saabu ko miijoji tan walla ni ko addude ko neɗɗo ɓuuri ko famde ko ganduɗa hoorema ko ɗum mbawata fawande e bandiraɓe ha mbawa naftorade ɗum noon saabi cuɓiɗen kene tolno e toɓɓe nayyi ɗi gandanɗa hoorema enen jiiɗi yewtiden toɓɓere men arwonir ma en jewti e ko gandanɗa hoorema woni hande laamu kesso nguɗo gongu ɗo hakkude mum e oɗo presse holteɓe paadi beela ɗeɓe payɗo ndiyam ina toon walla ala toon ɗum alay saago etoɗen unde hen ha ɗum ɗaata bandiraɓe kadi mbawa famde hen hunde sen gummima ɗon garten keko gandanɗa hoorema pusgu ɗum ko wiyete ko assemblée nationale beela weeɓani yeehe référendum tan ɓuura hoybude e mabɓe ɓuura hoybude e wiide nde ina fuusa assemblée nationale walla ni ko accude assemblée nationale fuusa ɗum ɓuuri hoybude e yaade nde référendum won en tout cas jagorɗe kewɗe walla ɓe ganduɗa hoorema dowriyankoɓe hewɓe ene kaala hen gam yidde vraiment fusde assemblée walla yaade référendum ɗum noon ma en eto yewtude hen ha ƴeewen holko rokkata meɗen caggal majjum garten ke ɓen ɗon ɓe gandanɗa hoorema e kala saaha ene teska walla nen fuɗɗo wiide ene wona fléau ɗo e leydi men Sénégal woni jaggude neɗɗo ina wuuri duppa ɗum tawni ko waɗi boniyanke walla ni tuumaɗo wadde koko waɗi boniyanke jaggue duppe ɗum nen fuɗɗo kadi layde ɗo e leydi ndi enen gandi ko ɓoyano ko Kaolack watno ngol lawol kadi watti ɗo e Thiès ɗum waɗi mbiɗen alay saago garen jawtenen ƴeewen hol peeje peccoɗe puɗɗi daɗede beele ɗum ɗon ina wawa hokkude walla ni holko addata ɗeɗo caɗele baɗe hon daniyede battodirɗen ko toɓɓere nayyi ɓiri nde ɗo woni QNet ko réseau mo ganduɗa hoorema fuɗɗima jaknude fuɗɗima tigui annude surtout annude ɓesguli meɗen surtout noon ha ene jogama jorto hande naati toon to Fouta Koumbal ɗum waɗi mbiɗen e wonde alay saago etoɗen yewtude hen wadde ɗum décortiqué ha bandiraɓe mbawa famde tigui rigui ɗeɗo caɗele ɗi gandanɗa hoorema nen jogori natande ɓesgol men te ɓesgol men nen puɗɗima nadde hen hani nen puɗɗo ɗumen folde beele Allah walla en ha ɓe mbawa yaltude hen par ce que wona fannu mo ganduɗa hoorema baɗɗo fayida no fewi ɗum noon noon enen jaada hen e musidɗo men tedduɗo Mouhamadou Ndim haade men fuɗɗade émission alay saago totten mo konngol o salmodire bandiraɓe Mouhamadou Ndim jaam Allah wiyetema jaam wiyetema El Hadji Abba Sarr mi salminima mi juurimama mi salmini dendagal yeɓiyankoɓe PD TV haɓuri tengtude nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko pamen pamminen dendagal ɗo musidɗo woni kamɓe fof en calminiɓe en juurimaɓe en calmini sohna Alimou en calminima no fewi no woniri to woni eno woniri yo jaam Allah wone makko également en calmini dendagal ɓe ganduɗa ko diaspora o surtout eɗen gandi vraiment ko yimɓe yeɓoɓe émission o no fewi wattude kadi vraiment wattorde oɗo télévision mo ganduɗa ko Pindi TV kamɓe fof en calminiɓe El Hadji ko noon Mouhamadou Ndim en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe meɗen en beltinimoɓe kamɓe kala enen jarnaɓe enen mbiyaɓe kadi yooɓe jokku golle commentaire uji mabɓe ɗi ene sohla no fewi saabu ɗum ene heewi ko waɗata en motivé ha yimɓe mbawa andude holngal koyngal potata wawde dartade no mbiɗa ni en calmini banimen debbo mo wona bandi debbo hono sohna Halimata saabu enen gandi ko kanko hewno ɗowde nde ɗo yewtere ɗum waɗi fulɓe no kewiide udumere wona lomto bafal kono ma en eto quand même vraiment ɗowde yewtere nde no hannirta nete Mouhamadou Ndim joni joni en batta so wona puɗɗoɗen e yewtere meɗen garten keko gandanɗa hoorema ɗum ina yarde ataye no fewi hande ɗo e leydi men saabu en jii talata oɗo ɓennuɗo presse sénégalaise kañum de kamɓe kala keɓe hofnoɓe juuɗe ɓe mbi kuɗol windata mais caméra kadi ƴettata image kadi micro haalata sababu o ko mette walla pawal ngal teddugal ngal ganduɗa hoorema laamu ngu ene fawi juuɗe men e dow mabɓe holko woni yande ma e nde ɗo ngoɗo hofgo juuɗe ñande talata e kadi est ce que wonko jibini Mouhamadou Ndim
Elage doyen mi salmitima gongol oui journée o waɗi gartam no feewi to bange wonande kamɓe jandiyankoɓe CDEPS nde ɓe e gardugol Mamadou Ibra Kane gandi vraiment teskade ɓe caɗele ɗe ganduɗa nana ndeɓa o saaha nana dokani kamɓe jandiyankoɓe ɓe surtout ɓen ɓe ganduɗa ko entreprise aji wonande joguiɓe galleji ɗi caɗele ɗe alay saago noon ɓe gara ha e saaha mo ganduɗa maɓe kolliti kadi aduna foof minen ɗo faya ɗum moƴƴani en jii ɓe mbaɗi décrété on journée woni talata ɓennuɗo oya journée o ɗen mbawi wiide waɗi réussir no fewi par ce que o woni ala une to banggue caggal leydi en jii seynuji mawɗi garti e ñalawma ko wayno BBC ko wayno mbiyen T25 Monde en RFI en Voix africaine hay chaîne uji leyɗele arabeɓe to banggue Maghreb wa ɓe ganduɗa ko leyɗele arabeɓe to kamɓe foof ɓe ƴetti ɓe garti e oɗon journée donc ko ñalawma ganduɗa eɗen gandi ɗum ɗon moƴƴani kadi e kanko président de la république surtout an ko garɗa wonani taw hay lebbi tati walla ko lebbi tati tan timmata so tawi ɗeɗo caɗele foof kadi ganden ko wayni journée sans presse wayri wadde leydi Sénégal ken abbo hande duuɓi nogas mais meeɗino wadde ngol ɗo waddi donc duuɓi nogas ko wayri wadde ɓeɗo ɓe gari on lebbi tati mbaɗɗon ko wayni ari woni journée mo ganduɗa ko black out jandiyankoɓe mbaɗi décrété oɗo journée waɗama kadi reprendre e aduna o foof waɗi koɓe mbiyata ko propulsé e aduna o foof yiyete ko ɓeɗo de koɓe gari ɓooyani kono ƴewtoɗen ɓeɗo koɓe mbiyata ko to banggue démocratie leydi eɗen gandi jour presse ana joué hen rôle baɗɗo solo ko noon heddi noon holkoɓe goyata kamɓe jandiyankoɓe koɓe goyata ko kadi alay saago ɓe mbawa ɗum famanede nde tawno hande aduna o ko aduna o yaari noon puisque doyen eɗen gandi ummiɗen ɗo koye jamanu Covid-19 2019 nde ha o saaha mo gonɗen eɗen mbawi yiide koɓe mbiyata ko wonande to banggue Covid o ko ɓenni ha joni batte mum nana keddi aduna o c'est vrai que wonto ɗum gasani kono en mbawi kam ɗo e leydi Sénégal walla yoga e won leyɗele ha joni batte Covid-19 nana heddi donc en jii en 2019 nde ɗum waɗi laamu Sénégal ƴetti vraiment engagement waɗi mobilisé ko abbi e 1000 milliards woni fond Covid-19 wawde wallude ɗum ɓesguji ɗi to banggue vraiment ko mbiyata ko pañe ko mbiyata ko pañe familial walla mbiyen ɗum wallude ɓesguji ɗi goto fof wawa yiide hen hoore pañe social o goto fof wawa yiide hen hoore mum également aussi e entreprise aji ɗi to banggue hôtel aji ɗi to banggue gollotoɓe to banggue mbiyen galleji presse eko way noon presse aussi ittanoma hen gueɗal mum ha timmi kono eɗen gandi nde ɗum ummiɗen Covid-19 en jii kadi oɗo guerre woni hakkude leydi Russie e Ukraine puisque hande aduna o eɗen mbawi yiide aduna o hande tellement kala ɗo ɗum tagui yimɓe ñaguiri tan ko jaam kala ɗo keewi e leyɗele goɗɗe woto yi tan an kam a suurima puisque anda ko so battini tan an hoorema tinan puisque en jii oɗo guerre hakkude leydi Russie kam e Ukraine en jii en dañino hay probléme to banggue beele ma président de la république yeehi toon yinodiri toon e Vladimir Poutine gardiɗo leydi Russie woodi hen ko acca nawa dunde Afrique donc nden Macky Sall nde woni président de l'Union africaine en jii Sénégal ɗo même les journaux to banggue papier ji ɗi ummoto ko Russie donc wadde so tawi jaam ala toon ɗum ɗo fof ko caɗele ganduɗa wadde en tinat batte mum ewa ɓe nde ɓe gari kamɓe de Macky Sall ɗiɗon caɗele foof noddino kamɓe galleji jandiyankoɓe mawɓe ardiɓe ɓe artude caɗele ɗe ɗo mbayni woodi hen koɓe dokka puisque aɗa andi laamu ko wayno entreprise so tawi ari ko wayno entreprise étrangère walla entreprise leydi ma so ari aɗa jogui ko heewi ko mbawɗa ɗum hokkude c'est vrai que an so tawi ko entreprise privé aɗa jogui ko poɗɗa yobde laamu par ce que an neɗɗo o tan an civil o leydi ma aɗa jogui ko poɗɗa wadde contribué ko mbiyata koye contribuable Sénégal woni yobde impôt en yobde ko wayno so tawi ko joguiɗo boutique e jeere
yobde patente en yobde koɓe mbiyata ko taxe en eko way okay. anne so tawi ko entreprise joguiɗa surtout ma ko entreprise mo ganduɗa aɗa jogui gollotoɓe heeɓe ko presse aɗa foti yobde TVA aɗa foti yobde impôt ɗi ganduɗa ko to banggue DGID eko way noon to banggue IPRES aɗa jogui ko ɗum ɗo siɗɗo mais ɗum ɗo fof ko caɗele ɗe ganduɗa ɓeɗon nde ɓe gaari ɓe mbi ko non seulement min ko Macky Sall yino yaafimon ko minen min jaafaki kono kadi wadde pression mawɗo e kamɓe galleji andiyankoɓe ɗi beele an aɗa fadno ɗum e oɗo régime ala so tawi ɓe gaari ɓe mbaɗa pression musɗo hay so tawi kay ɓe mbawi namdade mais wadde nde pression musɗo mi fada ɗum sibu eɗen mbawi yiide nde kamɓe ɓe presse nanguininoɓe no fewi kadi nde nanguiniɓe koko ɓafti tan koko ɓaftiniɓe no fewi kamɓe vraiment ɓeɗo lamɓe jooɗi ɗum kam puisque eɗen jiiya hay guilay interview eko way noon eɗen gandi namde jabtule eko way noon kono eɗen kewi yiide kam ɗoɓe gaari e plateau ji ɗoɓe mbaɗi envahir e plateau ji kala koɓe jiiɗi haalde ɓe kaala tawi jomum vraiment hajatake walla eko way noon que nde jeeya hannde nde ɗo haare nde ngannduɗaa ɓe ngari haɓe jettima e sommet o vraiment presse o ne joue un rôle mawɗo doyen en jii donc oɗo probléme noon je crois kam ko mi fadano ɗum quand même e maɓɓe kono way wade foof kamɓe entreprise aji ɓe ngannduɗaa ardi ɗum ko walla mbiyen les patrons de presse mbiyani kañumen joɓata ko wiyete ko impôt ji ɗi TVA ji ɗi to banggue IPRES en ko way beele a sikkani aussi keɓe ɓurɓe insistude e wonde yooɓe jaafe walla kamɓe ɓe mbi ko ɓe jogui ala kam aɗa andi ko bakke yaafinoɓe ko wanno éponge ko ɗum koko artira jiida kadi koko fawa hen ko fawta hen ko donc ɗum fof ma yoɓe mais ko makki yaafinoɓe ko ɗon joni ɓe mbi ko maɓe job walla ɓe wayi ɗum ɗon ɓe waji ɗum ɗo yaafaka Basiru kam yi ko yaafaki ɗum ɗon ko yoɓete eko fawtoto hen ko kono ɗum fof e wade noon ɗum fof e muuse kamɓe les patrons de presse min jaaɓi emin jooɓa kono balle min mbaɗen ɗum par tranche ɗum woni ko laamu ngu sali ɗum bon là peut être salima salaki taw kono eɗen gandi kam pression mawɗo fawa e kamɓe les entreprises par ce que woni hen yaaɓe ha comptuji men ha udda par ce que en jii déjà e uddi won certaines compte uji bancaire woodi paiement ɗi mbaɗi gelé woodi matériel aji ni ɗi ganduɗa e galleji entreprise aji ɗi ganduɗa to banque presse ɗi wi ƴetti woodi ni ɓe ganduɗa ko marché ji ɗi ganduɗa koto banggue publicité eko way noon ɗiɓe keptite hande doyen entreprise mo ganduɗa ko hande média hande oɗo galle en nafata ɗum ko dañde des publicité ummiɗe laamu ngu puisque hande a wawa joɗade imagine to banggue hande ƴeewa ko joɓata ko nden exemple tan un exemple lewru foof aɗa yoɓa hedde 30 millions employé ji ma a ala publicité laamu publicité ji ɗi jeeten ɗo to bon won certaine publicité ji a wawa addandemo lewru foof hayso ko 6 millions te ka poɗɗo yobde employé ji ma ka poɗɗo yobde impôt ka poɗɗo yobde taxe ka poɗɗo yobde courant ka poɗɗo yobde ndiyam ka poɗɗo yobde kaɓe jon holto jomum itata on ɗen copré te jomum ɓe waɗi ɓe employé ko ɓesguji leydi Sénégal so tawi dartini on entreprise hande ɓen kadi jeehi chômage donc laamu ngu je crois que eɓe jogui no poti wadde ayi ɗum tagui hande a yiyani hande entreprise de presse baɗo signé ko mbiyata ko embauchement hande élément par ce que kamɓe kala e mabɓe leeliɗo ɗanota ko par ce que hande aɗa daña probléme dañde ko ganduɗa aɗa yoɓro ɗum élément ji ma so tawi lewru ma wonande liggotoɓe ma te kadi vraiment aɗa yiiɗi mo ganduɗa ne dawa e ma so lewru mayi te onne ko soutien de famille wonko yagore mum alay saago so lewru mayi woda ko tottuɗa ɗum mais en jii ɗeɗo walla hande en nani horejo leydi ndi weddima e rango fewde e mabɓe ɗum woni impact mo ganduɗa hoorema journée parce que ɗum muusi e les patrons de presse kono muusade laamu ngu muusade laamu ngu hande aduna o foof hande nani oɗo probléme ɓeɗo ɓe cuwa hay rotade bagage mabɓe oɗo gurtu nan hakkude mabɓe e jandiyankoɓe won mbiyen les patrons de presse te eɗen gandi hande ko mbiyata ko média ji ɗi walare mawde
ɗi ganduɗa hande ana jogui ɗum pouvoir mo jogui o hande aduna o donc so tawi vraiment hande waɗi ala ine waɗi décrété journée black out journée sans presse aduna o foof ƴettiri ɗum to banggue média ji aduna ɗi ɗum ko gacce mawɗe wonande laamu ngu donc alay e saago ɓe gara ɓe jooɗo ɓe mbaɗa convoqué ɓe nodda kamɓe ardiɓe ɓe ɓe mbawa wadde trouvé ko mbiyata ko terrain d' entente beele ɗum ɗo kadi wasde wadde par ce que so tawi laamu ngu nodda par ce que ɓe jeeya e projet ji mabɓe eɓɓoji mabɓe alkamisa e talata foof kala ko fatuno e activité ji laamu ngu ɓe jaltinta ɗum en ɗum wona quand même mbiyen wona kene waɗa arrangé laamu ngu ko ɓuuri ko wadde solo tan ko yo laamu ngu waɗɓe convoqué en nani communiqué ni kanko e conseil des ministres laamu ngu o yamiri ministre de la communication Alioune Sall wat feere ƴewto gonagal presse wawde kadi ƴewtude ko wadde trouvé un terrain d' entente ɓe mbawa kadi vraiment yewte ɓe jiidira beele kadi kono noon kadi ɗum seeɗa ƴewte presque ko hunde fonde ƴewtede o saaha doyen sibu kadi eɗen gandi ene jeeya hande ko ɓuuri bonnude jikkuji yoga e ɓesguji ene jeeya hande ko ɓuuri ko jiyaten hande to banggue fitinaji koye noon presse o ene jogui hen walade mawde donc ɗum fof ko hunde fonde ƴewtede kono noon crise gonɗo hakkude to banggue jobdi to banggue trésor hakkude ɗum ko hunde nde ganduɗa vraiment laamu ngu ana foti accude hen hakkille wawa walludeɓe webnanaɓe noɓe joɓirta ni tawa mbawa gollude par ce que ko ɓesguji leydi ndi gon toon badde kamɓe ene jeeya projet ji mabɓe ko wiyete ko ustude chômage safrude ɗum wadde yooɓe gaccu entreprise aji ɗi mbawa gollade par ce que ko ɓesguji leydi Sénégal gon toon ene jooɓa noon ene jooɓa ɗum kam mboɗo yaadi hen par ce que laamu hande ana jogui ko wiyata ko so tawi aɗa jogui entreprise a ari ene wawi hokkudema ko wiyete ko exonération fiscale donc ɗum ɗon eɗen gandi ɗum ne woodi leyɗele jahata so tawi an ka jibinande leydi ndi aɗa jogui laamu ngu no duusirantuma ha mbawa yitade hen hoorema e donc ɗum ne kadi laamu ngu eɗen eri ɗum hen kamɓe kadi patron de presse en ɓe so tawi jomum kadi a wawa gollude aɗa yooɓa ɗum woni ko yiiɗa par ce que ɗum kadi wawata mbawen dañde faggu ndu ganduɗa hande eɗen mbawa ƴestugol to banggue ɓamtare leydi ndi kono noon ko tagi ko nden dañaten nden ɗon on ɗon fartagui ha ni presse o wawa yiide hoore mum presque kadi so yi hoore muɗum mbeɗa sikki laamu ngu ma yiyen hoore muɗum Sénégal foof ma yiyen hoore mum par ce que hay goto finata subaka taw donka dañde kabaru sa ɓurantina tan a uddoto no hannirta ni ɗum noon vraiment so tawi hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye noddi yewtere beel Allah taw yewtere nde wonata ko yewtere nde ganduɗa mamadou mbawa famidirde hani goto foof wawa gollude ko gollata ko no hannirta ni Mouhamadou Ndim garten ke toɓɓere ɗimmere men woni ko gandanɗa hoorema oɗo régime mo ganduɗa hoorema ko fati e alhaali wadde nde dissoudre assemblée nationale en nani ɓe nen mbiye yo assemblée nationale yo itte ha laaɓa ceera ɓe nen mbiya ala haade maɓe woreɓe ittu assemblée yooɓe gaccuɗon assemblée kono yo yimɓe jah référendum yo président de la république walla régime o yo noddu référendum beela vraiment tigui rigui wawa safrude ɗum ɗon lawol gotol so tawi comme par exemple oui ɓuuri foltade tan assemblée waɗe dissoudre walla ni hay institution ngaji keddiɗi gonɗi ɗo foof mbaddora hen gotol tan vraiment beelma mbawa ɗumen so tawi noon ko non fooli faami beela mabɓe ɗumen beela aɗa sikki hande laamu ngu ene jogui garantie e nder haqqille muɗum woyade référendum walla tan grignoto tan waɗa dissoudre assemblée nationale par ce que hankkadi déjà duuɓi ɗiɗi ɗi gandanɗa hoorema assemblée nationale so yettinoma ɗon ene fota waɗe dissoudre ko eke lewru septembre nduɗo jogori ɗuminde par ce que enen gandi ko le 12 septembre 2022 ɓe mbaɗa installé e aɗa andi woodi député ji koɓe fecciɓe aɗa andi député ji kadi salaire no weeli 1 300 e jiida e muccatuji gonɗi nder ɗi doyen ɗum no weeli de te eɗen gandi assemblée sénégal ɗo kam c' est vrai que woodi député ji ɗi ganduɗa kañumen ala ko ummini ɗumen so wona jojjanɗe rendo ngo kono wonɓe ganduɗa nawata ɗumen tan ko ɗoygol te ko ɗum tan woni liggey mumen ha ngala liggeyaji goɗɗi ɗi ganduɗa koɓe fecciɓe woodi ɓe ganduɗa hande darima yo mbat dissoudre assemblée nationale mais woodi hande ɓe ganduɗa mais ko foof waade noon kanko président omo jogui prérogative jogui ko mbiyata ko pouvoir wadde dissoudre assemblée nationale par ce que kanko woni ko mbiyata ko chef de la constitution mais noon koye sarti kadi so tawi assemblée dañi duuɓi ɗiɗi so yonti on ara on procédure o heeɗo ko mbiyata ko le premier ministre et le président de l'assemblée nationale on saaha so totimo avis ko mbiyata ko e article
87 wawi hen tumnade o waɗa noon fixé élection ji garoji to banggue législative wonande ɗon e ko mbiyata ko 60 jours so ɓuuri ɗon ɗum wona 90 jours o waɗa organiser des élections on saaha ɓe mbaɗa dissoudre assemblée nationale mais ɗum foye wade noon holko woni probléme o hayide ne waɗa dissoudre assemblée nationale bon eɗen gandi hande kam to banggue majorité hande eɗen mbawi wiide ko Benno Bokk Yakar mais ɗum ɗon foof pour min e mbawna wasde yettoyat toon andi gurtu son jooɗima e laamu gurtu welani puisque o saaha mboɗo sikki en potano quand même nadde e ɗiɗo par ce que eɗen gandi kadi kamɓe lamɓe eɓe mbiya hande wadde réduire to banggue train de vie to banggue l'état o wonande ustude dépense uji ko way noon te élection législative enen gandi ko dépense namdi ko des moyens donc ɗum ɗon mais dans tous les cas de figure ko wadde nde dissoudre e wadde nde référendum fof ko organiser élection ngaji soɓe mbi joni so woni wi e non so tawi wi e mbaɗa dissoudre wontata ko dow dépense kadi doyen par ce que référendum ko organisation namdi ko organisation wadde dissoudre nde ɓe jaaha élection kadi ko organisation namdi donc ɗeɗo gueɗe foof min je crois quand même ko ponno ƴewde wawde ayi hande sinno wonano quand même ko mbiyami ko des guéguerre politique hande tahaw Sénégal ne ballumoɓe ɓe pourtant en mbawno yewtidde mumen mais hande en mbawide kam ɓe gona yimɓe ɓe ganduɗa ko irottoɓe hande mbawa famde Ousmane Sonko e Barthélémy Dias jiiɗi en jii on guéguerre gonɗo ɗon hande ɓe ganduɗa peut être mbaddino cheminé seeɗa kono hande o saaha en jii hakkude mumen no wayi bon probléme o ko holtoon mbare ko oɗo déclaration de politique générale saabi ɗum ɗo foof walla holko woni probléme o enen aɗa andi probléme o déjà min pour min jaggimi est ce que wona par ce que sa laamima sa ala majorité toon to assemblée a jogota ko pouvoir a wonta confortable e laamu ma quoi manam jonde ma ɗesar seɓɓitade seeɗa nde Macky Sall laami nde Macky Sall waɗi organiser les élections législatives mais nde hunde yeehi ha waɗi seere holno waɗi mais woodi député yiidaɓe wonɓo ƴamoyi quoi woodi ko parka e kiiɗe mumen mais Pape Diop maire artirani ɗum Pape Diop wonko artiri ɗum mais attends Pape Diop aussi Pape Diop kañum holliti wonde kañum artiri ɗum ko wonde ɗum patriote par ce que o huccita e ko ganduɗa hoorema ko ene jogori bonnude leydi après o abbo hen mais ha hande wadde ɓen patriote mataw won heddiɓe mabɓe eyyi ko bon en fait won heddi bien sûr ɓaɗa ko ɓeyto gonnoon lamɓe kañumen jani kamɓe ɓe gaari wadde waɓe no Pape Diop en ken poti wodde ha joni te ɓen nan toon peut être mi mbaɗi minen komin patriote min gonno hande o saaha kadi ɓeɗo jogui laamu minen komin patriote ɓen min jamin tawtoya ɗumen je crois kala ko jiiɗa ko yewtere hande mais Abdou Bara Dolly tawtiɓe pourcent nagganno ko Amadou Ba ala foof ko haalano Bassirou Diomaye Ousmane Sonko après les élections kañum habbu bagage mumati ɗi tawtiɓe kañum ala ko ɓendi ɗum so wona ɓamtare Touba kala dariɗo jogui vision fewde Touba ko on nanggoranta d' après nde o heeɗi Bassirou Diomaye Faye o teni jogui des projets fewde wuro ngo Touba o tawti ɗum ko député mais mbaɗa on politique so tawi eɓe ɓami ɗum ha joni watta woɗɓe ɓe ganduɗa hande ko tawtuɓe ɓe daña majorité donc yiide tan toon fof eɗen mbawi wasde yettoya toon c' est vrai que assemblée sa dañani majorité tan laamu ma a wawata gollade kono min ɗum ɗo fof ko dépense uji ko way noon je crois que même hande wonɓe e Benno Bokk Yakar ko yimɓe ɓe ganduɗa quand même patriote en nan toon ala so tawi hande laamu ngu addi projet fewde tan e ɓamtare Sénégal mboɗo sikki jomumen callota ko quand même rendude mabɓe ko yiyete ko avis non min ɓe sikkini hay déclaration politique général ko kulhude aɗa andi ko haalo pulaar kewiide ko tan ñawɗo heewani hoolade Allah sikkat tan ko so tawi hunde ɗumini tan ko rewata hen ko yaade donc ɗum waɗi peut être ɓe jogui won certaine kulhuli hani saabi ɗeɗo oɗo gurta foof omo woni toon to assemblée nationale mais actuellement kam e ɓen hen par ce que mboɗo sikki ɓe goni koye hay hande ɓe mbaɗama convoqué ni kamɓe député ji ɓe mbaɗama convoqué autant pour moi ñande aljuma ɓennuɗo ñande aljuma ne ɓe mbaɗama convoqué aljuma hanki ɓe gonno ko mbiyata ko session extraordinaire so paari ɓe mbaɗata ko mbiyata ko réunion des présidents les trois président groupement parlementaire Benno Bokk Yakar Ayib Daffé e Mamadou Lamine Thiam
so ɓe ummima ɗon maɓe jeeya ko yiyete ko pléniére commission après pléniére donc peut être so ɗum gay Ousmane Sonko en ndamina ara assemblée nationale waɗa DPG mum déclaration de politique générale mais est ce que nden kadi aussi o wawata ɗum wonata sababu waddemo tampere assemblée nationale mais ko ɓoyan ko en jii comme par exemple président assemblée nationale ille o windi no ɓataki fewde président de la république mais ɗum wattindaki finalement ɓe jetti quand même engagement waddema bon ɗum hollita tan ko président o saaha yiyata ko wadde dissoudre assemblée nationale kadi je crois que hande probléme aji ɗiɗo puisque to mbiyata ko rupture de confiance enen gandi woodi quand même koɓe ko heewi ko ganduɗa ɓe mbaɗi ɗumen ɗum promettre mais aɗa andi laamu en jogui ɓettirgal so ɓeti andi vraiment ɗiɗo élection ngaji kañum walla so élection waɗi dissoudre so élection ngaji garoyiɗi jogorani ɗum wadde remporté est ce que maɓe jogo cuusal wadde dissoudre assemblée nationale mais doyen koɓe laami fewde joni hol changement ji ɗi jiinen bon min kam so Allah mi yiyani puisque ɓe kalino so tawi ɓe jettima pouvoir sukaɓe ɓe hande walla jeunesse o certi e chômage en jii ko hande oɗo fléau ko mbiyata ko to banggue yadro caggal leydi ƴettude wadde emprunté hande maaje ɗe kaaɗe ɗe yaade caggal leydi hande ɓuuri ɓeydade ji accident ji hande ɓuuri hewde appel à candidature ɗum kam wonti hankkadi comme mbiyata ko mataw wonti rêve tan to banggue wonande en jii ko ɓenni ko port autonome de Dakar en jii vraiment les 700 personnes ɓe ganduɗa hande ndiwama toon en jii probléme le directeur général ko banggue marché ji ɗi ganduɗa ne tottira ɗum to banggue ko mbiyata ko passation des marché wonande cote marché ji ɗi en jii probléme mo waɗi tottude ganduɗa ƴettude marché totta ɗum neɗɗo ma mo ganduɗa peut être oɗon jogui des relations cordial a famille waɗi violé même article ko mbiyata ko article 80 e goɗɗum nanɗo donc hande ala quand même ko puɗɗi ko fewde joni signoji kollitoji ɗi so tawi a waɗat ko mbiyata ko a waɗat jogui barométre to banggue politique ɓe somi jeehi élection législative ɓe piyate min yiyannam kono noon wadde pamen tan assemblée nationale wonti longguere wulde diaw hay goto anda hol junggo ɓe pawata ɗum yo Allah faaba beela tigui rigui ɓesgu Sénégal naaɓe ene cohli jaam Mouhamadou Ndim garten ke toɓɓere men tati ɓiiri woni ko teska ko e leydi men Sénégal nen fuɗɗo kadi yajde woni ko ganduɗa hoorema neɗɗo duppe ene wuuri ɗum waɗino toon to Kaolack watti hande toon to Thiès ɗum ni aussi holko cikkuɗa ko ɗum heewi addude ɗum par ce que enen en gandano jaggude neɗɗo par ce que ɓerde Sénégal naji yorano ha yetti e jaggude neɗɗo duppa ɗum eyyi doyen jamano koko wayli noon aɗa andi hande so tawi a ƴeewi surtout noon ani ɗum ɗo foof réseaux sociaux ji ɗi ana mbaɗi hen joué rôle mo ganduɗa ko hande sukaɓe koɓe kutorto ko kadi mais ɗo kam en mbawa yiide wonko jomumen kutiri walla ko way noon puisque aɗa andi kadi welani doyen pina subaka ka suuji hen de famille an ka fitiram golle aɗa jogui moto ma aɗa dawa fotta e neɗɗo mo ganduɗa ko kañum aydara ala ko warde noon neɗɗo o parce que en jii baraɗo Thiès o ko agresseur mo ganduɗa wari ko joom jakarta mo ganduɗa ko dawo gam yidde heptude moto mum paamen kadi aussi ko psychose won ɗon puisque Thiès ko ɓooyano ko nana waɗa hedde 6 mois en woodi gardien mo ganduɗa hirsa toon e Thiès tawaki ene hirsa donc on psychose noon so tawi ɗum ɗon foof rendi ɗon je crois que so joomum nangi ko way noon tan sa renaki ɗo joomum waltata ɗo moƴƴani mi yii e hoɓɓe kolliti wonde nangaɗo walla duppaɗo kanko omo joguino bracelet lete wonno koye liberté provisoire ay ko ɗo noon woni ay fayuji fof ko ɗo woni anandi le ministre de la justice walla le président wanno convoqué ko mbiyata ko dialogue national ñalawma mo ganduɗa on ko spécialement ɓe kalata koye justice Sénégal ko ɗo noon haala ka woni ɓe kaali haala to banggue réforme walla ƴewtade to banggue wonande won certaine ɗum mais ƴewtade kasoji ɗi e ko way noon ko ɗum foti ƴewtede won yimɓe doyen waɗani mérité woppude ene jaaha par ce que aɗa andi on kam balɗe mo ganduɗa bracelet électronique nanay koyngal mum dokkeɗa liberté provisoire ƴettita ko ganduɗa ɗum nannuduma kaso on waɗano mérité yalta tawi won mo ganduɗa nan toon peut être que erreur tan waɗi
nan toon soha donc ɗum fof ko des probléme mais est ce que duppude nde aussi ko solution non wona solution enen kay par ce que min ɓerde sénégal naji meeɗa yorde ha yetti e duppude neɗɗo eyyi te a taw wuuri taw no wuuri aɗa andi événement ji ɗi mbaɗɗen ɗo traversé ɗi ko jiiɗen ko ko jiiɗen koye ɗiɗo événement ji mars 2022 en fewde hande o saaha kala ko jiiɗen sénégal fota men hawde en foti wawde wonde puisque hande sukaɓe ɓerɗe ɗe joori ha ko ganduɗa vraiment ala ko yimɓe donki wadde en jii ko wanno ko Kaolack toonne kadi peut être ko ɗum ko ka goɗɗo mais fo e waade noon quand même ko timde neɗɗo nde min ne hawimi ni holno neɗɗo timirte neɗɗo fewi ɗum ha maya mais watta hen duppude yomum ɗum ɗo kam hewno yiyede ko yallah yafo hedde Afrique central aɗa aussi jaaɗo ha jaggi yimɓe ne wara kam on kadi aussi so warama walla so duppama aussi pour min jaggimi fotani aussi ɗum on ay so heede parce que kanko joni kanko acte mo waɗi o hankkadi vraiment e aɗande ne artire ne haale peine de la mort est ce que artata e ko way noon peine de mort est ce que artata e ko way noon kono min doyen mbimi ko holɗo Sénégal anam holɗo neɗɗo timirte e neɗɗo wara ɗum ha duppu ɗum min kay ko ha duppude nde arde ha e on kam ko mbiyata ko extréme min ko ɗum hawimi heddi noon ko enen wonko hoɗi en tan kadi ko mbiɗen ko aɗandi comme par exemple hande joni sa ƴeewi on waji joni baɗɗo nde ɗon ajande ha duppa mo Kaolack ko kam ko tuuma muyi par ce que tuumede wonde kañum ko gorkati debbati te tawi toon kadi ɓe jaɓani ɗum toon walla ni ɗuminani mais oɗo comme par exemple kañum ko hawrude neɗɗo dawannoɗo liggotonoɗo liggey muɗum ene woni soutien de famille toon noon tan mbaɗa jaggude ɗum jagga ɗum mbaɗa ɗum mbiyaɗa keɓta moto muɗum donc population par ce que a haali joni a holliti Thiès aussi ɓoyani ko won bara toon no hirsa mais won kadi mbaɗanno toon moto mum heɓta wedda e guesse aussi ɗum ne aussi ciftiren ɗum donc fitti est ce que wona population koko ƴetti tan en charge vraiment kala ko ganduɗa hoorema gueɗe mbaɗni so mbaɗi kañumen ɗumin ɓe sikki est ce que soɓe jalti ɗo ma won goɗɗo battuɗo woy noon sinno ko aɗande baɗo ko baɗo tan baɗo kam ko baɗo chaque jour aɗa yiya kam agression uji ko way noon jomumen nanggue lepte hen lepte ɓurɗe bodde kono haɗata jomumen ne wanno wona kañumen koko jomumen kutorto ko kadi jomumen ko kutorto c'est à dire que jomumen ƴettata ko ɓurta illa ko vraiment en jii hande gueɗe ɗe ganduɗa ko hande mi yiiɗa rewde hen ko ganduɗa ko huuɗoɗa hen o walla won certaine quand même koɓe ƴettata ɓe kutoro donc ɗum ɗo fof ko laamu ngu kadi ene jogui hen responsabilité wawde vraiment ƴewtade ɗum doyen enenne kadi enen ɓe ganduɗa ko jinnaɓe to banggue needi e ko way noon eɗen poti ƴewta ɗum kono noon eɗen gandi kam ɗum ɗo wona e Sénégal yiyatno yaade warde neɗɗo ha doppu ɗum kam ɓurti no fewi doyen so Allah kono noon ɓurti no feewi mataw en garat tan e toɓɓere men wattindiɗi Mouhamadou Ndim woni toɓɓere nde ganduɗa hoorema hannde nen jogori annude leydi Sénégal nen jogori annude ɓesguli Sénégal naaɓe mais également wattindima yaade ha yetto nder Fouta e Kumbalu ɗum woni ko wiyete ko réseau on ɗon mo ganduɗa wiyete ko CUNET on ɗon réseau de o woni réseau mo ganduɗa ko fléau mawɗo hannde soko Allah vraiment omon daara jogori bonnande e ɓesguɗi par ce que ko ɓooyani ko won soko fana e walonaji goto biyeteɗo Amadou Ndiaye o holliti wonde ko baɗaɗe arnaqué kadi waɗimɓe watɓeɓe arnaqué ko yimɓe ɓe ganduɗa hoorema ɓo jeyda e wuuro ko kañumen tigui jeehi naati on ɗon réseau mo ganduɗa woni CUNET hani vraiment haqqillaji ɗi guitta o holliti kadi kanko ndo yeehi nde Nigéria ndo ɓe waji ɓe noddima nde nayimo ha Nigéria ndo yeehi nde tan ha toon mataw mataw omo haari kosam tan ko ɗum yaltinima hen so wonano ɗum ene wawno heddo toon te so hasi ha naati toon ɓe mbaɗatma ko lavage de cerveau kala ko woni haqqille mabɓe guetti ɗum joni noon ɗen ɗon caɗele gaari ha naati nder Fouta e Kumbalu te Fouta ko andiranno ko Fouta e diine mum Fouta e ndimag mum Fouta e neɗɗagal mum Fouta e haqqillantagal muɗum hande so tawi ɗum ɗo ɗeɗo gueɗe bolle puyɗe gaari ha batti wadde emporté ɓesgol men beele yontani yimɓe darto kaala hen walla ƴeew en tout cas ko ɗum probléme mais ɗum ɓooyi doyen anan ɗum ɗo ɗiɗo probléme aji quand même aɗa sa ƴeewi ko ɓurata ko hen hamnade so tawi ɓe ko wayni so waɗi jomumen ƴeewata que par exemple so gaare wuuro ittata ko ɓiɗɗo e wuuro ngo ko kañumen wonanta ɗumen ɗon représentant kañumen yahata ne waɗa booste yimɓe ene adda ɗumen mais ko ɓuuri ko hawnade Mouhamadou Ndim ɓe kolliti wonde on ɗon réseau sa naati hen kamɓe seɓe jiiɗi hebdema ɓe gabboto e ko ɓurɗa ko yidde oui c'est ko ɗum ɗon par ce que aɗa andi hande
jamano no wayni muuse a haali joni donc so tawi joni ɓe jiɗɗa ko ɗannade hen walla jiɗɗa ko golle e ko way noon ko toon ɓe keewi foddema haaɓe mbaɗma lavage de cerveau jomumen ayi Burkina Faso mais ko autorité ji daari dartinde ɗum eɓe mbaɗa sase kala ɗo ganduɗa aɗa dillanno hen hande ɗum natti toon mais laamu ngu ɗo yo ƴettuɗo par ce que an hande sa heeɗima radio ji ɗi télé ji ñande foof ma nan dañƴo ɗiɗo probléme aji ɗum ko ñande foof ma nan dañƴo ɗiɗo probléme aji en jii ko ɓooyani ko woodi entreprise goto Tesco boutique yiyete mi anda ɓenne aussi ko même chose a faami ko vente en ligne ɓe mbiyanma vente en ligne mbaɗa hen jawdi ma mais ɓe nawi ɗo ko des milliards ɓe nawi ɗo henna donc hande nana reeɓa je crois que yimɓe dal ne poti rentade e kala ko ganduɗa yiide emin ɗanninma tawa anda bon aɗa andi haali joni probléme o jomum ɓe ndewrata hay makka so tawi aɗa andi imagine toi min mi anda Abbas Sarr Abbas Sarr ne andi projet jam min ala ko jimmi so wona ɗannade mais Abbas o haali mi jaɓat ɗum tawi Abbas wonɓe caggal mum ko ɗum woni bon ko hunde nde ganduɗa quand même ene hulɓini mais laamu ngu noon laamu ngu ana foti ƴettude hen gueɗel goyngel en jii kadi hande sa a yaltat e mbed tan ɓe kawrayi joguiɓe flyers uji tottuma mbima ko formation won ligguey gonɗo nokku no mani alay saago gara jaaha toon sa yi toon ma heeɓa formation walla keeɓa gollal ɗum aussi est ce que yontani yimɓe perte quand même par ce que ɗum weeɓi a ɓutti gollal ene waɗi hoɗo tawte kono wona kay tan e mbed tan neɗɗo tawma e mbed tan tottuma foyi wima e wonde aɗa andi wonɓe ɗo bon c'est wonɓe ɗo quand même wonɓe ganduɗa jogui ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe ne jogui des entreprises c'est ɓen kadi aussi ko yimɓe fotɓe waɗede encouragé ne woodi mais ne waɗi ɓe mbiyata ɓenne goodi par ce que eɗen gandi ko ɓooyani ko Saint-Louis ɓe mbaɗino toon démantelé ko way noon ko réseau mo ganduɗa ko Cunet arat min nawma to walla min dokkuma ga gadde 500 000 jomumen ndendi jomumen nanggue donc a gara toon en jiiɓe jalti ko plus de 50 et quelques neɗɗo ɓe ganduɗa ko yanoɓe ha ƴetti bagage uji mum ɓe ko golle ɓe ko ɗannoroɓe ko mbayi noon ko kañumen ɗe sa naggam a wawa ɓuccitade ɓe mbaɗma kadi lavage de cerveau sa renani ni a ha guesa ɗon ndewata kanguiɗa won hen ɓe naweta ha leyɗele goɗɗe sa renaki ko toon en jii même Côte d'Ivoire woodi ɓiɓɓe Sénégal naɓe nan toon ko même probléme dañi so artu taw oui même e woɗɓe Nigéria kalantumamo joni kamɓe ɓe goni ko Nigéria te kadi ko ɓesgude jeeyaɓe arrondissement Thilo Boubacar jeeyaɓe nder commune Fanaye hande min e source uji ɗi keɓɗen nder arrondissement Thilo Boubacar sax ene waɗi réseau nan toon te ɗum ɗon joni so woodi bandiraɓe musidɓe tedduɓe mais aɗa andi ɗo ɓe ndewata ɗo ko toon woni probléme malheureux ko to ɓe ndewarto mi ayi mi hokkuma exemple tan bon exemple Fouta eɗen gandi Fouta men daaɗe maayo ɗe ko way noon forot sene tacce e ko way noon en gandi guure ɗe woni nannoɓe forotaji ɓe mais so kamɓe soɓe jiiɗi joni andude wadde opéré dañde information ɓe ƴewata ko ɓiɗɗo e wuuro ngo peut être kañum ala ko weeli ɗum so wona simmade yarde atayi kañum ala ko weeli ɗum haydara mais ko ɓen ɓe ittata hunde ɓe mbadda e mumen collaboration collabo a faami ene ƴeewanaɓe ɓe ganduɗa ko forot ko ɗo naati ko o galle naati ko toon ɓe keeɓita information wona toon jiɗɗen haalde mais ko exemple ko hono noon ɓe ƴewata ko ɓiɗɗo wuuro ngo joguiɗe information e yimɓeɓe mais ko ɓen ɓe ƴetta ko kañumen puntata bandiraɓe mumen ko toon probléme o woni et je crois que laamu ngu ana foti ƴettude hen responsabilité mum doyen ɗum ɗonne ko hunde ganduɗa hande oɗo saaha sukaɓe ne jiiɗi golle ene jiiɗi firtude ko ɗum waɗata ne itta ne jawɗele mumen ne nawa kadi so jeehi hay goto anda won hen ni mbaɗama sacrifice won hen pital mumen keddima won hen basi jawɗele mumen woni hen ɓe ganduɗa o saaha nan lori ni e ladde nden donc artude ko noon Mouhamadou Ndim Allah jarama a jarama mbi sikki émission men gasi ha laaɓi ceer en batta so wona kadi mi rokkuma konngol mbaynigu bandiraɓe kadi nani surtout nde ɗo toɓɓere wattanide yo Fuutankoɓe e Sénégal naɓe foof mbattu hen hakkillaji men ndento saabu ɗum ɗo ko fléau mo ganduɗa hoorema Allah andi hoɗo sukaɓe men jogori wattandoyde e ɗeɗo gueɗe ɗum noon Mouhamadou Ndim konngol ma battini eyyi doyen ko yiide tan sukaɓe ɓe ko gonga eɓe jiiɗi firtude goto fof ne yiiɗi wonde janggo mo ganduɗa ko kañum ko mbiyata ko fajata gacce kono saɗa naata kadi hunde andude natɗa neɗɗo hota heeño ha kadi nanna hoorema caɗele ɗe a wawa yaltude armin ɗanninma arrivé paye en tawa anda jomumen yo jomumen mbatte hen hakkillaji nden to bon ko yettudema
e ɗowgol émission o waɗi fayida no feewi yettudemo no feewi e yettude denndaangal yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV e denndaangal bandiraɓe men ɓe ngannduɗaa kadi oɗo émission o wona ratoɓe ɗum gila e commentaire uji hay eko way noon kamɓe fof en beltanimaɓe e yiide tan mataw ko altini woni aadio so hawrewelede Allah ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe émission men gasi ha laaɓi ceer en kaalino uddumere wona lomto bafal enen gandi ko Halima Dia hewno ɗowande en enen ñaago Allah subahanahu wa taala ɗo wawi wonde en wawi woni foof yo jaam e kisal jogombo renamo kanke monsieur Diallo mbo calminten au passage en calmini dendagal bandiraɓe men kala enen ñagonoɓe kamɓe kala moƴƴere kisal gondugal e udditare e yajede hani oɗo émission wawa tawdeɓe dow jaam ha aset paɗo so Allah lamɗo jaaɓi altini inchallah ma en gartu e ko wiyete ko Oulil Pindi. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.